hande mbeɗa yima hooram sabu ko min woni aade kala yo miijo hande muɗum beele wawa fewnude janggo muɗum. Aade holko hanma moƴƴinde gondigu mo jiiɗa kala ɓurna ɗum hoorema, mo jiiɗa kala dokka ɗum fodde muɗum ha jejjita hoorema. Komin woni aade nde aade hoɗi aduna ala foof ko wawani hoore muɗum, nde aade yilli ala foof ko andani hoore muɗum, nde aade hoɗi ala foof ko fanori e nder gurdam muɗum, nde aade hoɗi ala foof ko woni darki muɗum. Hey aade hoɗo yejjit ɗo gummiɗa, aade hoɗo famɗin hoorema, kono aade teskito e kala saaha e jignaɓe ma ganda ko mbawɗa wonde foof ko kamɓe caabi e gonka ma. Ko ɗum tagui min aade so hakkillam doogui darima ha duƴƴima e baboyam tan de mi welto, sabu korsa mum e guidgol mum e am. Kono kadi so tawi min daari mi yi nenam ɓernde am ne welto min aade, sabu nenam ko guiɗo e nder yiɗɓe, nenam ko guiɗo e nder yiɗɓe bomi wawa yejjidde hay saaha goto. Nguura e tampere e warñede aade somi teskima e nder ngendugomi tigguyel hay hunde ala ko mbawatmi hooram, kono holko rekkumi teskuya ha jiimi mbawmi teskade no gommi tigguyel gandumi ala ko mbawatmi hooram. Min aade mo ganduɗa mbo Allah tagui ha timmi totti rendo ngakkinani hay tagore ndeɗa yani fode ko teskademi. Enen jiimi sukaɓe ne mbaɗe gandumi tigui nde gonmi tigguyel ko hono ni nenam waɗatami, ine jaɓɓomi, ine urnomi, ine fanoromi. wadde min aade hande nde Allah rokkimi hakkille ha jontumi e saaha am, ha mbawmi e saaha am wadde kala ko dañmi mi renda ɗum e bandam en, kono kala ko dañmi nenam walla babam mi hettinma yeeso, saabu ko onon goni adiɓe yiidemi e nder gurdamam, ko onon goni adiɓe weltorademi e nder gurdamam. Wadde min aade mi fota famɗinde hay goto, surtout ma e jignaɓe am mi ñaago nde Allah jutnata balɗe moɗon yurmo yaafo baboyam, harna ɗum aljanna nenam gurdam ma dow, saabu gurdam ma hay saaha goto mi wawa ɗum yejjidde nafoore ma e gurdamam, nafoore ma e cukago am, nafoore ma e mangu am. ɗo joɗiɗa foof hada wirda kurusma ala mo miijiɗa so wona ɓesgu ma. Seydi Diallo debbo mo bawtugol Saare Ali Malik, somi yimi aade ha arti e jignaɗo alay saago mi wahlita jimol ngol mi artira ngol e manenam, saabu teskademi nde baba mi yeehi ɗalimi gurdamam e guuram foof ko an dadi. Hande dey so kelle beeli faɓɓoɓe saka yuman jobajo mi wima nenam ya jooɗo poftoɗa, kala ko dañmi mi rokkuma, kala ko dañmi mi ɗawata hen bandam en. Eskey nenam yo Allah juutno gurdam ma, juutno gurdam yummiraɓe kala, saabu yumma bonnani, guiɗo gadiɗo e nder gurdam, guiɗo gadiɗo e nder fittaɗo, ƴeewowo welto, miijotoɗo woya. ɗum fo dey ko nenam sawtuwol gelgal gamaji saare. Moƴƴere Allah e moon bandam en.